السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade en garti kadi e windande men hande on ji ɗum ɗo ko allif ɗum ɗo ko allif ɗum ɗo ko allif ɗum ɗo ko allif nayi nan ɗon ɗiɗo nayi woni ko jangete joni noon no gandirta no masirte ay ɗo sa waɗi ni ay ngel ɗo pesgel dow ngel ɗo ko a ngel tolnodiri ngel ɗo pesgel dow kañum e oɗo a kamɓe nandi ko ɓe jahata ko masɗe ay ɗo mbaɗɗa ɗum ko ɗo pesgel ngel ɗo ko masgal kañum tolnodiri e I mo ñangunɗa o ay ɗo noon lomba hakkude ɗo wona hakkude ɗo on saha ɗum ɗo ko masgal e oɗo tolnodiri U mo ñagunɗa o tolnodiri ay ɗo noon ngal ɗo kowal so waɗi ni e dow muɗum wona aa masɗa ko ɗo kaaɗi ko pottal dow waɗani onanji portal dow portal less tural kowal ko ɗo masɗe ɗe kaaɗi ko nayi kanƴo noon jahata aɗe garta wadde kala jiɗa ngal ɗo portal woni dow andu ko a woni ɗon portal less andu ko I woni ɗon tural ngal ɗo andu ko U woni ɗon kowal ngal ni kañum e a nandi ko jahata ayde ɗo gandirta masɗe ma ko ɗo kaaɗi joni noon tawda faami mbaɗen dani onji hankadi mbaɗani allif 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 joni noon ɗo ko tiginte won ɗon joni noon ngel ɗo pesgel kangel e oɗo a nandi ko jahata ngel ɗo pesgel ko a ngel dari ɗone ay ngel ɗo pesgel less dari ko darnde I wona yiide ɗone tigento hakkude o woni ay masgal ngal nan ɗon ko tural kañum e oɗo tolnodi ko jahata U ɗo kowal ngal ɗo
woni a joni non mbaɗani portal dow portal less tural kowal masɗe ma nani ko ɗeɗon jahata garta nana ɗiɗi dow nana ɗiɗi less nana turɗiɗi dow nana kowal sidda en nana polle en yalta e ɗeɗo nayi joni non portal dow ko a tolnodiri portal less koye i tolnodiri tural koye u tolnodiri kowal koye a tolnodiri ɓamten alif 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 ɗo ngal ɗo portal kalɗo jiiɗa ngal e hunde ko a woni ɗon fawi koye ba wi ba fawi koye ta mbiya ta sa ca ga joni noon ay a pulaar o nani nanguɗa o ha ganda kamɓe nandi koɓe jahata ɗone portal less ngal ko masgal ngal woni ɗon allif o nan ɗon masgal ngal woni less joni noon oɗo woni i mo janguɗa o wadde a faami portal less ko i ɗone tural ngal ɗo tural kanngale ɗo nandi ko u ko masgal ɗone ngal ɗo kowal ko masgal joni ɗo noon mbawata andude masɗe ɗe no poti mbiya koɗe nayi holngal mbiya portal dow less wiye portal wiya less ɗo ko tural ene turi wiya tural ɗo ko kowal ene huwi wiya kowal kono ko pulaar jangguinte noon adan ɗum saabi noon kamɓe mawɓe ɓe waɗa e pulaar e portal ko dow ngal woni portal less ngal heedi tural ene turi kowal ene howi joni noon portal ngal woni a less o portal less ngal woni i tural ngal woni u kowal ngal woni a ɗo teskuye ma wonata on saha noon ma yiyoy ɗe ngara ɗe mbaylodira kono yaltatade on paami ɗon ƴetten kuɗi men e karneji men mbañuroɗen janggen ɗegga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo an cagguɗo caggitoɗo o wat 00 221 78 475 05 17 WhatsApp o nan ɗon o to noon ne woodi ha joni kono WhatsApp o ko baɗɗo bloqué woni baɗɗo 00221 77 906 14 81 mo ganduno o saha o yahantawo so fewti mon kabre mon kalne inchallahu taala ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam